bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Pindi TV caggal yettude gueno gonɗo jonɗo en juule rasul sallllahu alayhi wa sallam. En calmini khalifaɓe diini noon kadi en calmini khalifaɓe aada ko noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle he tuggude baba Abou Habsata Coumba Hamme ha yetti Ali Fall e Djiby Dieng waɗoɓe feere ha jeeɗen. En garti hande e émission men holmbo woni an tawa ko tongode temedde 2.4 tawa kadi ni eɗen bismi no mbiroton e kala saaha goto e ɓiɓɓe leydi Sénégal ko ɗo o waɗi foof makko ma en gandoy ɗum yeeso kono kadi ko jeeyaɗo toon to Fouta Coumba Yummen. ɗum noon ne tawno mi wi neɗɗo o tan kanko tan o wawa haalde hoore makko kono kadi ne fokko o daña haaloɓe mo. hande noon eɗen bismi biyeteɗo Samba Kalogo ɗo e yewtere men holmo woni an. joni joni en batta so wona tottudembo konngol o salmodira yeɓoɓe ayawa habdirde Pindi TV. assalamu aleykum. mi salminima e aussi mi salmini daroɓe oɗo émission holmo woni an oɗo waktu e aussi ko weltare joddade ma gam yewtidde e bandiraɓe. ɗum noon ko noon ko docteur Samba kono emin jiiɗi andude holgonɗo Samba. eyyi Samba par exemple haalde hoore mum ena satta seeɗa comme ko français wiyata ko le jeu est haïssant mais on va essayer de s'y mettre. Samba kañum jibinako ɗo e Dakar e janggui Fouta ha BFM arti Dakar janggui ɗo hen après kadi yeehi won hen leyɗele janggoyde ko wiyete phytothérapie. eyyi sa nani phytothérapie noon woni hande liggorade batte leɗɗe mais taw koko waɗa modernisé dosage o indication principe actif aji foof taw ena anda. hadde toon to batte jangde ma holko ɓurɗa teskade hen caɗele seeɗa ha jawɗa woppude jangde ma natɗa e non mi yawani oppude jangdam mi yawani oppude jangdam de. tawde ko BFM min wiyata ko nandite ɗikke ɗo hadde wona BFM kadmi min mi par exemple mi yeehi ha mi yawti terminal par ce que mi waɗi formation presque sa daari BTS woni bac plus 2 wadde wona BFM kadmi wadde tigi a faami e donc pour mi famminma tan min mi meeɗa liggade ligguey goɗɗo so wona ɗum ɗo te wona ɓaɗan yimɓe aussi haɓe manque famde soɓe nani leɗɗe tan ɓe cikkat ko ceernagal walla ɓe cikkat ko tradi praticien or que batte leɗɗe en waɗi branche uji kewɗi en waɗi phytothérapie en waɗi ayurverde a faami en waɗi médecine prophétique en heewi branche uji. nam gonga joni so tawi a yiiɗi min faccirande docteur so tawi a invité ɗum il faut que yimɓeɓe ɓe cellani il faut que ɓe cafre reedu kala kono naata hen yo tawno selli holno mbawɗa min faccirande ɗum cira camma cengle ɗe e conni ndi ceerta. eyyi ɗum mbimami par exemple ɗum c'est très intéressant joni min par exemple hande mbiɗa wawi widema ko Maroc par exemple janggum phytothérapie o e kadi leydi badede Tunisie kadi e groupe goto par exemple nan to Bamako en wiyete G Pharma kadi ko école mawɗo ko toon kadi janggumi ɗum ko wiyete phytothérapie sa ari hande kamɓe koɓe janguintuma hande ko principe actif woni hoylon lekki ki par exemple no jiiɗa ɗum par exemple kobje ɗe ɗaɗi ɗi e gufi ɗi holko safrata d' abord par ce que kobje ɗe par exemple en wawi safrude ɗum taw par exemple gufi ɗi wona ɗum safrata walla taw ɗaɗol ngol wona ɗum safrata e lekki gooti est ce que aɗa faami mi anda sa faami ko jimmi haalandema ko bisimilla taw manam e lekki gooti par exemple comme ko wiyete ñebedayi ha ko ñebedayi ko e poɗɗe ɗe e ɗaɗol ngol e kobjol ngol ene wawi wasa jiidude ko safrata donc ɓe gandintuma lekki ki par exemple kobjol ngol principe actif mum c'est à dire kañum holko yahata holko safrata ko fati berem lefol ngol kadi ɓe kolluma kadi principe actif mum c'est à dire kañum holko safrata wo ila kadi so jawti ɗon kadi ɓe kolluma par exemple lekki potki yaade holko foti yaade e reedu holko fotani yaade kadi e reedu par ce que wonno wona leɗɗe ɗe fof foti yaade e reedu par ce que holko gandanɗa hande so naate reedu ko wiite rein woni ɓooƴe ɗe siggata ɗum
est ce que aɗa faami sen jawti ɗon kadi ko wiyete hannde indication et contre indication woni leɗɗe kadi hol ene woodi par exemple wona lekki fof neɗɗo fof ƴettata ene woodi par exemple ƴettoɓe ene woodi kadi wolɓe potani ƴettude ɗum kadi sen jawti toon kadi payen e dosage o woni par exemple no foti gramme uji neɗɗo o foti ƴettude hen soko mawɗo soko cukalel walla soko woni debbo walla gorko firti no neɗɗo windirante ni ordonnance so yaha yaroyo ononne ko noon jogirɗon saaha fof ina waɗi goto fof no waɗi tolno mum ko foti ƴettude tolno tan tolno mum mais ko ɗum woni fala ko ɗum woni sah lawol c'est la cour normale des choses kala ko jiiɗa par exemple ene foti wadde par exemple tolno mum ene foti kadi andede hol poɗɗo yerde ɗum e holmo fotani yerde ɗum hande noon Sénégal yimɓe ɓe jogui ko bitik balaba walla mbiye tan walla mbiye bitik mbagga a yiyat yeeyoɓe poɗɗe e bedda jiya yeeyoɓe condi e bedda jiya yeeyoɓe piiɓi e bedda jiya yeeyoɓe leɗɗe e bedda way kono waɗaka valorisé no feewi ni ha yimɓe batti hulde waɗa ɗum ko caɗele dañceɗe hen ɗum an holno jiruɗa ɗum eyyi aɗa andi bon ɗum ene woodi ɓe gandanɗa kamɓe jottori e ɗum ɗon kam mi wawa waɗandema hen no feewi wonno holno kaldemi tan wayata ko gonmi koye fittude banggue mbiɗa tolmina ko heddi ko mais ko pour être bref tan ko mbawmi wiide woni neɗɗo kam kala kaɗa totta neɗɗo walla kala kaɗa waɗa aɗa foti darde par exemple environnement par ce que jogade lekki ene welno déjà ɗum tan ko erreur par ce que bactérie ene wawi nadde e lekki woni microbe te on kadi sa yarnimo par exemple on lekki microbe o ene wawi heddade e reedu makko ɗon kadi koko foti darede eyyi kala domaine mo jiiɗa dal domaine o dal en foti ñantede a faami waɗe rénové et aussi daare hol poɗɗo wadde ɗum holmo fotani wadde ɗum mbaɗo ɗum o est ce que en foti ɗum wadde walla fotani wadde ɗum eyyi hande Sénégal ina teska rafi bonɗo biyeteɗo sida teskama noon hitande ujunnaji 223 ha hitande ujunnaji 224 woni 2023 ha 2024 sono tolno e 126 ujunere pawɗi 200 e capanɗe 86 yimɓe ina gonde mboros bonɗo o ɗum holno jiruɗa ɗum eyyi aɗa andi ɗum c'est une question de santé publique ɗum kam comme no mbiyiramami ɗum on ko domaine par exemple domaine laamu a faami kadi ko domaine kadi ministére de la santé kadi e hôpitaux ji kadi public ɗi ɗum ko domaine mabɓe eyyi mais mi wawa woɗɗoyde toon no fewi wonno minen min cafrata ɗen gueɗe ɗiɗon wona domaine uji amen eyyi holko ɓurɗon yarude e fannu moon mo jaruɗon o eyyi aɗa andi phytothérapie joni no mbiramami ni ko leɗɗe minen min cafrirta mais leɗɗe ɗe gandanɗa koko rewi laboratoire koko sigga ene soyta ene daara mi anda sa faami minen koye on domaine min jaari hande somi wima par exemple komin cafrata ko hande ko cattiraɗo ɓesgu en gonduɗo e probléme hémorroïde en gonduɗo e probléme infection urinaire en gonduɗo e caɗele goragu en e minen ko ɗum woni domaine amen tigi hande oɗo saaha beele ina jogui tan ɗo tonggui ɗon fedde nde ganduɗa heptinade laamu heptini ɗum walla hay so wona laamu ni taw won ina heptinata eyyi minen ha min jogui ɗo ɗum ɗo fedde gandanɗa laamu ene jaaɓi ɗum ene heftide ɗum eyyi ɗum kam koko anda fedde nde kadi en jogui récépissé eyyi te récépissé o ko laamu ko laamu signi ɗum te aussi min aussi mbiɗa jogui kayitaji am timmuɗi kadi leɗɗam nde fof kadi koko rewi laboratoire mbiɗa jogui analyse sanitaire mum donc min ko mbaɗanmi ko
franchement mi ala on probléme min mi yi e dartol gurdam ma woni biographie o aɗa waɗa aɗa heeɓi teddule kewɗe caggal leydi ha ko ɓooyani ko yontere ɓennude nde a teddinama ɗo e maison de la culture d'Auto Sec ɗum holno arti eyyi ɗum ko Baobab d'or wonno Baobab d'or joni firti ko par exemple kala neɗɗo eko liggoto keɓtinaɗo hen on jour rokke prix eyyi yettere Allah noon minen komin mbaɗata ko wonno min ɓooyi hen e aussi hamin keftana comme no mbirɗa ni e leydi he e caggal leydi eyyi Allah waɗi noɓe mbaɗatno primé nde ministre uji nan hen maire uji nan hen Allah waɗi minenne kadi min jeeya hen eyyi e banggue hande doctoragal hol caɗele ɗe ɓurɗa hen teskade e hol beela holko ɓurma hen wela eyyi aɗa joni par exemple min mi titre docteur o min mi jaɓatamo jaɓatmi ko titre phytothérapeute o par ce que sa wi joni docteur tan kamɓe ɓe jaari ko côté médecine conventionnel o woni côté hôpital or que Sénégal ɓe ngala culture pour ɓe ganda par exemple docteur ko neɗɗo janggoɗo par exemple duuɓi 7 e domaine wiye o yettimo e grade docteur mais ɗo sa wi docteur tan ɓe mbiyata ko safroɓe wonɓe hôpital ɗum tagui on titre mi jaɓata donte mi yawti duuɓi 7 ɗi ko mbaɗatmi ko joni sinno ko domaine amen o franchement ɗum kam mbiɗa wawa haalde hen ha joni aɗa wawi min faccirande e domaine mono tawde cafrowo foof aɗa wawi ɗum innirde sen mbi cafrowo wadde sa firtiga helmere nde omo wawi wontude docteur taw jiidani o e dañɗe doctorat o e domaine to non aɗa doctorat par exemple neɗɗo en wona par exemple ara visa daño doctorat wiyet ko docteur a faami neɗɗo ene wona hannde par exemple journaliste waɗa bac plus 3 wadde docteur ko titre tan eyyi tigi hannde so tawi en gartat ha joni tan e fannu mon mo gonɗon o e dow mum sa waɗananna min ɓeeto hannde holko ɓuuri tampinde yimɓeɓe holɗum mbiyata par exemple Sénégal ɗo hen sen par rapport par exemple e phytothérapie mo kaldeten ɗo hannde sa yeehi caggal leydi franchement ene serte Sénégal Sénégal mbiɗa wawi wiide yimɓe fof gonti safroɓe te yimɓe fof kadi mbawa wontude safroɓe kala mo jiiɗa fof no jogui leɗɗe no safra walla na yarna yimɓe ɗum aussi wona c'est pas un problème ɗum wona probléme sakh par ce que kala ligguey mo jaara sakh e foti ko udditede kala jiɗɗo ligguey o mais taw ko passion nannuma hen min par exemple ala ko min mi liggade e gurdamam so wona ɗum ɗo wona komi ligganno ɗum ɗo gummimen ɗum ɗo jaami ɗum de min ɗum tan min mi liggade guila mi fotani haydara mi anda sa faami tigi donc wadde ko passion nanni kam hen kono noon hannde way kono kala gummiɗo natata hen beela no waɗi kayitaji ɗi neɗɗo heɓata tan ande kañum hanti woni eyyi ɗum ɗon ko laamu ko no mbiyatmami ni ko laamu foti réglude ɗum ɗon mais par exemple minen hamin jogui kayituji min mbi jogui kayitam te kadi hamin jogui association mo ganduɗa en waɗa reconnaître en waɗi fedde mo eyyi ɗo e leydi ndi en waɗa fedde nde en waɗa reconnaître mais joni aɗan ko woni inconvénient par exemple sa naati hen taw an ala par exemple coppal mum sa rokki neɗɗo par exemple yari lekki hannde so dañi hen caɗele tan sa yeehi a heɗetaki ko caɗele gaddanta hoorema fe ɗum woni holno neɗɗo jeeyirte hen holno neɗɗo ƴettirte ha jeye wiye hannde an a jeyama hen a heeɓi kayitaji ɗi so neɗɗo yiiɗi heɓde kayitaji holno waɗata mais ɗum a jottako tan jeeɗa hen a janggoyat way kono hannde par exemple pour gona ɗo docteur hannde hôpital a waɗat fac médecine bac plus 3 sa paari mbaɗa thèse ma sa waɗi thèse ma nden mbiyeɗa hankkadi joni noon haalata yeeɓoɓe no mbaɗata kamɓe pour ɓe ganda wona n'importe qui wona question a ummimo tan naata hen non wona lawol par ce que mais attention par ce que ko lekki kalten règlement ji noɗi mbayi neɗɗo jeerti hen beela arat
bac plus walla naggam hol critére uji holɗum non hannde wona par exemple wona kañum wona bac plus wona doctorat wona licence aɗa wawi dañde par exemple doctorat ni sah tawa jawetaki hen manam yo ɗum won domaine ma kadi ɓe ganda kadi no foti duuɓi kadi mbaɗɗa hen wona guiddi hannde tan comme an beroɗa micro ji ma mi toñma seeɗa tan mbiya ko jiɗɗo jeere jeeɗa hen ala ça ne passe pas comme ça tan mi yi ɗum waɗi haalis tan mi ara mi jeeya hen non haalis ala haalis sah à vrai dire taw ko gonga jiɗɗa nande non ala haalis ko ala haalis est ce que neɗɗo ne wona hen bien sûr so wima ala haalis par exemple ala haalis cikku mais neɗɗo nan ayna en yooɓe lewru ujunaji ala milliard uji kono waɗi million ngaji quoi ala hay million ngaji hay million ngaji ala min de mi ala million ngaji aɗa yetti Allah quand même non min kala ko wawi wonde ala kullal mi aɗa yetti Allah quand même min komi ɓawata yettude Allah ceerno min kala ko wawi wade no wawi wade fof mi yettat Allah franchement mais wona so wima ala kalis ko ni sifori par exemple so woni par exemple an aɗa tampa par exemple e liggueyo c' est à dire leɗɗe ɗe nawde ɗum laboratoire a faami ndaare lekki fof ndaarete lekki fof ko yoɓata iteya ɗo nawata ɗum laboratoire lekki fof so wima par exemple lekki fof pour waɗe analyse tan ndaare ene yoɓa plus de 300 000 aɗani ɗum ko haalis taw wona façon aji ɗi fof façon goto pour nanne laboratoire ndaare lekki ki taw neɗɗo ne wawi yerde ɗum taw addanta ɗum caɗele walla leɗɗe ɗe no fewnete nde natani bactérie ɗum ko 300 000 joɓata presque lekki gooti tapan jeegom uji nde eyyi jiiɗa kadi par exemple e emballage uji ɗi a waɗi leydi men ndi maalo faabo de maalo faabo ko tawi mbiɗa noon mbaɗandi heewɓe kam eyyi jahani toon ɗum min mi wona min mi haalta ko heewɓe ko kawum ko mbami haalde an ko so an no foti matiére uji nawata o pirno joni en gartat ga hol wasiyaji ma ɗo mbasiyotoɗa yimɓe hannde ƴettoɓe leɗɗe tan ina jara taw galda e namnade walla pottata tan koye neɗɗo o soodi koye Djiby Dieng o fottemu koye beddo o wi ɗum da sa yeehi min de ko ni tan mbirami ina wawi taw nde ittande dañi duuɓi walla dañi lebbi wiya yar tan sa a sellat aɗa andi Sénégal aɗa andi ɗo aussi mbiɗa nana haala goto haɓe mbiya no leɗɗe ɗe ngala rewam leɗɗe ala rewam ala lekki mo ala rewam ɗum wodani est ce que aɗa andi ɗum hay ko wiyete par exemple leɗɗe naturel ɗe ko leɗɗe garanteje ɗe no ala rewam lekki mo ala rewam ala aɗa andi ɗum kam lekki mo ala rewam ala sa respectani par exemple indication posologie dosage o allah e saago waɗa rewam rewam woni holɗum effet secondaire woni caɗele par exemple ko ɗum noon addata ɗum par ce que neɗɗo joni jogata lekki anda hay par exemple bouteille o ko fewnira composition ji gonɗi nder ɗi te kadi neɗɗo foof ene andi par exemple wonen leɗɗe pottata par ce que so fotti joni ko poson wontata kadi ko wona ɗum ko kadi ene waɗi waktuji mo gandanɗa on heure kadi lekki foti ittede par ce que wol heure mo guittata lekki kadi guittata ko gaz carbonique guittata ko tooke guittata waddi min nana erreur de min pour min a arat tan tawana dari guitta nawa wona no so ɗum yawti bisimilla wona ɗum ɗon kadi lekki sah ene woodi hay sa itti côté gaz carbonique o lekki ene woodi par exemple no yornete kadi wona a itti tan pawa e nangue tan jorna ala ɗum kadi ko probléme hande joni yaɓanten hojomaji men ɗi goɗɗoyi gurdam reedu ko hen jeeya aɗa taw hande yimɓeɓe ɓe mbima ɓe ɓuuri woytade ko neɗɗo caɗele ɓooƴe caɗele wofde jomum tarotako nawama Maroc nawama Tunisie nawama Éthiopie ɗo yimɓe ɓuuri wawde jopade beele hande Sénégal yimɓe no mbawi jortade e hono on hono ma en
ina mbawi ɗo wonde jangga jaam neɗɗo sohlta yaltu leydi ndi? eyi aɗa andi aussi yimɓe kadi aɗa andi yimɓe en kala min mi gamani par exemple lekki goti en wawi safrude rafiɗi ɗi foof min mi gamani ɗum mais pour widemo ɗo ko limɗa ɗo ko kalɗa ɗo ko haala rein déjà rein kam min mi yani lekki par exemple naturel condi bawɗo safrude rein ɗum wodani mi yani dal min mi yani ɗum min rein kam enen fof eɗen gandi so yeehi ha boni ko jalis tan wawa waɗede walla jomum rein o changé rein goɗɗo watte hen te ɗum aɗa andi ko banggue tubakiri kamɓe tan mbawi safrude ɗum wadde leɗɗe ɗe wawa safrude ɗum ko kalɗa ko banggue wofde nde ɗum ko infection urinaire ko kalɗa banggue ɗum ɗo to ɗum ko prostate ɗum noon kam ceerno leɗɗe mum kam ene goodi sohlani sah neɗɗo ene yalta ɗo ni eyyi tigui rigui ɗum noon en gardi hen ha ɗo ma artuɗo taw ma ya commercial so Allah jaaɓi ma artuɗo yewtere nde ɓuura yajde an e Baba Abou Samba Diop inchallah en gardi hen ha ɗo so tawi wonka haalana tan tonga ɗum. non min presque en kaali foof ko ɓuuri wonde l' essentiel ko en mbawa haalde comme no mbirɗa ni ñalom goto en mbawa gaynude foof wonno hunde koko yaaji ha ñalom goɗɗo tan inchallah sen garti nden comme no mbirɗa ni taw ko commercial nden ɓuuren wawde nden batten développé nden ɓurten wawde wadde développé par ce que oɗo instant ni holko waɗi en tënk yo tigui ken mbawa haalde eyyi holken mbawa haalde tigui ɗum noon wonno koɗo men ko Sambo Kalogo e ballal grand frère hono Ibrahima Kebe jayniyanke ngana mo radio télévision fulɓe international mawniraɗo moƴƴo kono kadi ko sehil men no fewi tottowo en conseiller ji no fewi wona ko ɗum konngol mbayni ko addani en ɗum ko Bocara Gaye gonɗo toon to Canada o wi so neɗɗo ɗannima fayidama e joom wuuro so hooti fayide e ɗaniɗo o wi kadi so ɗanniɗo arti ina fiico gawƴe foti ko jaɓɓirede no ɓandu waɗi o wi mo hoyɗi ina hocci kalis yo humtu hen haaju mum gila finani o wi so mbabba rimdata rustata so majji yiilotaki tongode 204 en jetti kaalido Alhaji Amadou Hammerou Oumar Alhaji Ousmane Bolo Sow lamɗam leñol Djibi Daw omo ganduɗa ko Kadiata Ba séri men e Yayrege Kor Thiam ɗon ɗo Gendar Sidi Boubou Diary Abou Oumar Sadio kamɓe kala en jettiɓe en jaariɓe e kawu Saykou May omo ganduɗa ko Malick Demba mo kaƴon jasara nokku Aliou Ardo Sadio Ardo Amara ɗum noon ko ɗo mbaynoɗen ha saaha goɗɗo jokkon e yebde télé moon Allah jarama on jarama.